kire ɗum tirama banni be darago juula yeeso nananɓe darseje majum man pat bo ngama sittinora hoore muɗum sittinora derraɓe. hande bo kaseɗe hon konnoɗo kam goɗɗo wiyan ɗaɓɓitan ngel ko a sooda temere on ɓe coɗan ɗum o feere kam heɓan ɗum mere bo 50 heɓan ɗum walla lowaɗ mawɗo dattere mum noon ɗon laara hande ko andal feccake derraɓe ɓoyma kam ler joyi be reta ɗo wallay waɗan kaset 50 kaset garaji hande no Allah hoytinani hen andal ɓuran labgo bo ɓuran labgo sawtu bo to ɓi adama wi waddi kuuje nga yeddira Allah be maje enen julɓe gartiren ɗen rahmatan lil alamin hinna ya alamji pat en ɗaɓɓitoma alhamdulillah en ɗo sankiti ha nokkuje ɗuɗɗe jamum kayfiyatu salati rasulillahi sallallahu alih w sallam la priére windoto dow kasetji man wakkati feere bo ɓe lan fulfulde tindidinama dow masalaji man ler joyi be reeta ha kaseɗel gotel goɗɗo programme ngel ɗum janngugo ɗum famgo be hadiseji tabitiɗɗi an rasulillahi sallllahu alih w sallam dera e masalawol mangol ngol jinmi finditingo ha nder julde man ha masalaji ɗi limtumi mbimi tati ɗo masail jawhariya no masail jawhariya gotel ha fuɗɗam gotel ha caka gotel ha ragare luttuɗum bo ɓi adama ekkito kadi janngana defte ƴamanmo diɓɓe laaran en kasedji je mbiɗen gaftiɗen ɗo kullu dalika hayra alil babu wasir deraɓe masala habbirango harminorgo en ɗon jannga defte men pour waɗo takbiratul ihram ma al qiyam la bil qiyam la ɓe daranago ngo woodi yimɓe ɗo ɗaɓɓita heɓgo hunde nde yottaki nde wonnaɓe julde walla nde heeɓe heɓgo mbar jaari julde ɓe joofa farullawol derraɓe ɗo waɗa takbiratul ihram takbiratul ihram ɗon mari sunnaji mum derraɓe juuɗe Allah waɗi ɗe kuwan jo ha jungo tiiɗe Allah waɗi ɗo huwande ɗiɗi ha jungo wala ko huwata ba juuɗe ɓe tiiɗe tabi o musala ay tiiɗe kam nde meman lesdi sujidere ɗon loro nde ɗiɗi wala farullawol loroto nde ɗiɗi ha darnde sey sujidere ɗo fute goɗɗo numa dow kuujar ngam ɗume Allah lorni ɗum nde ɗiɗi ya alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu lkhayra la'allakum tuflihun tarawum rukka'an sujjadan ruku'ere sujidere ɗo ɗume nde mari tarbiya mare hidde ko nde waɗe ɗo wala hunde mari condition ba ruku'ere ɓe sujidere darago ma wala condition jamum darago kamɓe ƴami Aisha no annabijo daroto annabijo ɗo daro de darde muɗum darde ɗaddi inkere o mawninta o hawtata oɗo daro banni o daroto rasulullah sa sallam dede no darde ma ko foti kanjum annabijo wi maɓɓe babe hakkunde moɗon ngam ta yimɓe goɗɗo feere oɗo heddi ɓe goɗɗo to babal ɗuuɗi o wiya o maɓɓita kosngal ni yofi sunna dole yimɓe kabda maɓɓa wala tadaru furujatin li cheytan annabijo ko mojo laari babal ngal he an goɗɗo daro o waɗi o nasti o maɓɓingal rafa'ahu llahu biha daraja yawma alqiyama to e tas gotel ma e tas ɗiɗi man sadda furjatan rafa'ahu llahu biha rafa'ahu llah hadisun sahih Allah ɓantamo be man darja to sukki wurde habbirango harminorgo ɓi adamajo wakkati habbirtango mina sunna ko wallititta goɗɗo ha mara husuwa julde wakkati o habbirta oɗon laara baba ɗo sujuditta na komojo fo wattikitto sunnawol ma hadi sunna muhimma jiddan annabi so ɗo habbirango harminorgo na oɗon laara ɗo na oɗon laara ɗo oɗon laara baba ɗo sujuditta huwa qa'imun sallllahu alih w sallam ɓamtugo jungo ha habbirgo saabu en 50 pilli hadisewol ma hade min assunna annabijo ɗon no ɓamta juuɗe yettina ɗe ha seɓitto noppi o memata noppi walla ha seɓitto hadiseji ɗiɗi ngari ha masala man mo diɓɓe woɓɓe ba imam shafi ɓe kawti hadiseji man pat ɓe mbiya foti gaɗaɗi to a ɓamti juuɗe ma ni ɗo heddi ɓe ɗo heddi ɓe a hawti fura hawtay kanjum ɓe mbi filliɓe man ɗo tema kanjum ɓe giɗi wiigo o wi ɗo o wi ɗo so a waɗi je gaɗɗa pat jais to a hawti ɗum banni bo fa hasanmode ɓe e ha kabbirta bo aɗon mari sifaji tati no kabbirta to a yiɗi lafasu kam sañjata ko allahu akbar ka allahu akbar noon abdourahmane ibnu mahdi o wi
to goɗɗo wari darake ha juula o waddi inde Allah ko capan jeenayi be jeenayi to o wiyay Allahu akbar batala salatu wallahu alladi la ilaha illa huwa almalikul qudus na o wi jur amma wala julde enen to wi Allahu akbar ala wa jal Allahu akbar kabiran Allahu akbar bukratan fu Allah jabata babal man zunuba Allah wakkata na boɗɗum o huɗi Allah na ena woodi huɗɓe Allah wa laqad kafara alladina qalu inna Allah thalithu o wo'ini ha babal na wo'ingo ha babal laawigo hunde man ɗo bo ko ekkitinte a julde ɗo bidwa dagata ko a dina silama no kawori fo to biɗɗa boɗɗum no ɗo goɗɗo wen Allahu akbar subhanallah kaɓ o ɓesda hunde wonde ɗo tona o ɓesda mbar jari to a ɓamti juuɗe ma bo a woodi subgo qualité tati walla mbiya Allahu akbar ɓaawa man ɓamta jungo walla bo arta ɓamta jungo ɓaawa man mbiya Allahu akbar walla bo wolwugo ɓe huugo yaada Allahu akbar ɗum je gaɗɗa pat je cuɓɗa gaɗɗa pat annabijo waɗi kattitittoɗo waɗa suɓa ɗo jillidira sifaji man to goɗɗo anda jillan option jina nawo jillata yo hattitago no gaɗataman min ɗo mi arti mi wolwi hidde ko mi huwana mi huwi ɓaawo man mbolwumina walla mi huwi mi wolwi mi yaadi ɗum belɗum andugo sunna tabbitina hunde labde hidde ko huwande habbirango arminolgo dagata ko so aɗo dari ha ɗo modiɓɓe men mbi jurnder yimɓe daɗaɓe to ɓe tawi liman ɗon nder ruku'ere ɓe nasta ɓe mbiya ɓe keɓa darnde ɓe perda julde man nde pat bidalil goɗɗo to oɗon yawa o tokkaki sunna annabijo o wari liman ɗon ruku'ere o yaha o heɓa darnde ko heɓayno darnde bo o heɓan mbar jaari kam to o juuli amma o yiɗa o heɓa jur o wonna takbiratu no watta oɗon yawa Allahu akbar Allahu akbar julurde pat o harka ɗon nanama mo ani o waɗɗitake bidu'aji o habbiri oɗo turi ngam ta liman turto o heɓi darnde je o numata julde man nde pat o wala nde nga o habbiray armenago oɗo dari o masala muhimma annabijo toon ummake an juulon ngari on ɗon nde'iti ko keɓɗon ɗo ko ha tawɗa liman ha tawe jooɗa noon hewtamo to geldol haɗima wargo law a heɓan mbar jaari ba julɗo kalkal Allah ustata mbar jaari a heɓan no gasa jeɗɗi annabijo wi hadithun fayi akhrajahu l'imam al-hakim dina silama mbotka timmititta koye kan ko watta goɗɗo yawa ɗo fattoyde famgo wa huligal insanu tawama o tawi liman ha darnde arande e to a heɓay tawide arande a heɓi ɗiɗaɓre ɓe tataɓre ɓe nayaɓre a heɓay julgona amma oɗon yawa to a yawini seeɗan wa'ake dow hoorema ngam to a ɓerni a yawi a hafan to a hafi seeɗan te'ima a anda no kabbirtama an kam suunoma pat dilla rukuere ɗo bo habbirango arminol goraɗo ha les timmi yimɓe bo paɗa ɓillani ɗum ha julude Allahu akbar yimɓe paɗa sargi ɗum yankugo ngam sawtu ma hanayi ɓangto sey sawtu liman ɓangtoto ɓe nantinanɗo to yimɓe nanata sawtu liman ha ɗo go modiɓɓe men mina sunna walaysa min al bida habbirango harminorgo ɓe kabbiroje luttuɗe pat to goɗɗo fallanke o habbiraɗe nder ɓernde ma ko sirrode ngam wala mo o nannata de Allah bo nanan banguɗum ɓe cuɗi ɗum amma to liman yajibu alayhi o wangina ɓe sawtu to o nantinowo bo to yimɓe nanata sawtu liman o towna sawtu ha yimɓe nana keɓa jakto liman amma luttuɓe ɓe pat maɓɓe ɓe mbiya ɗum sirri o kam sunna tabbitinka ko madhabul imam Malik fi jami' al madahib ngam wala mo ɓangtanta rabbana walaka alhamdu ma nder ɓernde mbiyata subhana rabbiyal azim nder ɓernde mbiyata wala ko mbanginta ngam na aliman jangugo ma nder ko ko mbanginta ngam wala goɗɗo nanete a yatte kanjum derraɓe ɓurnal pat to sunna wallo heftaka goɗɗo nasti julurde gal ɓaawo ɓe daɗimo Allahu akbar goɗɗo feere tammo liman wi dilla rukuere waɗina waɗay o sarga yimɓe na an tabu'a bi ismi nnas ndonoɗa zunuba yimɓe a wonni yimɓe ihlas ba téléphone ji sonata bonna yimɓe ɗo bandina sosai yo kanjum silama kam ɗum dina de'ititgo sawtu liman feere ɗo ngam kanko on lamɗo ha julurde ta goɗɗo fotfottira annabijo ɗo janga o nani saabu en ɗo towna sawtu o timmini o yiɓe on fotfottiran ɓuran belna ma
waɗi munasa alquran silama ɗo diina de'ititgo yo habbirango arminorgo ɗo na se ɓanta sawtu yidde ko Allah jaɓane de bal sunna bar jari timmitiɗo kam kabbira dede no nannata hoorema walla ɓe sirri bo heete ko voisin mamat kana ngam na a limani yimɓe amma to diina famaka kuje pat gaɗete ɓe ɗume ɓe sembe ñiiri ɓe sembe noon sembe ɓe haraka ɓe se haraka ha dow allahu akbar o fallanke bo ɓe daɗimo bo wara o sarga yimɓe pat ngaw anda sunnatu rasulillah sallllahu alih wa sallam masala wal man yo ko annabi jooɗi bo barkan joni hayre ko waɗay bo barkan joni char daraɓe ɗo masala wol tokkotongol ngol giɗɗen penditingo masala ha ruku ere tarama ɓe sharɗiji joyi ɗiye lornugo koppi nasta ɓaawo sankitirgo kooli iigo kooli dow koppi lornaɗi ɓaawo zira eje ma ta takko dow ɓanndu ma ɓaawo maɗa forto yeeso maɗa daro caka cak tango turo tango ɓanto kamsata shurur ko moye wakkati dillata rukuere to ɗo siftora sarɗiji man o wala aje nungo kuuje ma yasi julde derraɓe sunna wallitan dow soyde nungo kuuje ha yasi julde o juula ɓe ɓanndu mako ɓe ɓernde mako waccata ɓernde yaasi o nasta ɓe ɓanndu to wurtake wacca ɓernde la abadan sujidere bo banni annabi to dilli sujidere annabijo wi oɗo sujida dow ɗume dow iye jeeɗiɗi wajibi iyal ngal ɗo kawtugal tiine ɓe kine iye newe juuɗe ɗiɗi koppi ɗiɗi kooli atraful kadame en kanjum hawti waɗi jeeɗiɗi masala won tokkotongol ha toon annabijo ɗon no sankita kooli mum sankita juuɗe muɗum kay juuɗe maako ɗo memata ɗo zira eje maako mbalata ko ha lesdi allahumma sahabu en mbi annabijo sey to aɗon nder saskuuji sankitirgo juuɗe ɗo ɓillanan keddiɗa ha ɗo dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih faddago torraɗo handine dow fodgo maslaha ha ɗo kam ta cankita na ta takka kam derraɓe masala ɗo masala muhimma jiddan fi sujud haɗen sifa mo kirtinoren derraɓe ɗon kuuje ɗe gaɗeten saɓan ko nufotoɗen ɓe sifa ma goɗɗo to ɗo juula feere muɗum o heɓan o sujjita sunna o sankita annabijo ɗon o sankita manama sankitiggo ɗo mako ɗo ɗon ha to ɗo mako ko ɗon ha to saabo en mbi ɗon no ndaara ranmugo nde laski rasulullah sallllahu alih w sallam sifa man ɗo ɓe sifika ɓe sankitiggo allahumma sina to aɗo heddi ɓe yimɓe sankitiggo ɓillanan ɓe garta koytina ha sankitiggo amma fo zira ewal ma kam memata ɓanndu ma ɗo bo memata ɓanndu ɗo bo walata ko to walake annabijo wi a nanndi ɓe dabbaako enum illa kala na'am nandugo ɓe dabba bona waɗa giɗo e juuɗe am ɗo kam to ɗe ɓuccititta hadisewol wari kana rasulullah ida sajada damma asabi'ahu wa ida raka'a farraja bayna asabi'i rukuyere ma annabijo sankita kooli mum o sunna rukuyere sujudere bo annabijo hawta hakkude kooli muɗum to hawti hakkude kooli maako o huutitina kooli maako ɗi ɗon ndaara alkibila nder boombi julde wat goni nder boombi wat goni wama jaalna alqibla qibla ɓe mbima kuccita ngam so a waɗi ni fuka fu woodi hoytimma mbiɗa giɗɗa ɓesdugo a tubtoɗa dow nima idan haɗo annabijo oɗon no huutitina kooli maako aynugo banni idde ko jippo yasidu fil khushu ɓesdan yankinare ha juuɗe e juuɗe am ɗo kam to ɗe gonata kanje bo ɗe gona ha ɗona ɗe gona ha ɗona ɗe gona ha ɗona e ɗo ɗe gonata julde man walla min kam mi laara de ɗe no yahantan min tomi somɗo walla taw somay fu sharia attay la sharidatan wala warida ma farratna fil kitabe min chey annabijo e siftor fayin wakkati a kabbira aɗa to juuɗe ma goni aɗa toro allah ɗo to juuɗe ma gonata asra walla bo min ka fayi ɗo ko wakkati to jiɗitta calcula juuɗe ma ɗo
tengona sebi sono pima walla bo habbala we mali walla bo hakkune man idan haro juuɗe ɗo bale gonno wakkati aɗo dari a kabbira a sujida bo banni ngam wakkati a kabbira allahu akbar ila ɗo tawhid wakkati a sujida bo aqrabu ma yakunu alabdu maa rabbi wa huwa sajid sujidere bo lorakkinde ɗiɗi saban koste maɗa gal ɓaawo bo annabi to a tawi ɗo bo sey dartora noon koste am kam noy gonata ɓe gonanima ɓe gonani o kam pat goɗɗo foti waɗa sanjita yo kuuje man ɗo bo fanna ɗum kuuje ɗe gatta ɗo tan giwam ta ɗo yiwo janaba ɗo na fewtina ɓanndu ma ɗum giwam ɗam farulla a waɗata ɗam no giɗɗa sey gaɗano sharia yiɗi no gadduɗo sharia yiɗi noon kostema gonande a ɓaawo bo sunna annabijo hawtugo hakkude koste o sa hawtaɗe tak e laattoɗe ɗoɓɓadini aicha wi to annabijo ɗo juula to jokkini newe maako ɗon mema koste annabijo ɗiɗi modiɓɓe mbi to annabijo ɗon ɗo waɗani aicha memata koste maako ɗiɗi fu nangataɗe ɗiɗi ɗi fu annabi on no juula leydi banni idan mina sunna koste man ta ɗe laatoɗe ɗon ndaayi ngam to ɗe ndaayateɗo woodi ko ɗe cankititta haa ɗo islam bo yiɗi kosi yiɗi ɓeyatimaade sinni o mooɓo masala won ɗon luttideraɓe ngol annabijo ɓesdi finditini sahaabo e nasukiɗin go reedu goɗɗo ɓe wiɗɗere goɗɗo ɓe dawɗe goɗɗo julde ɗo sport riyada ruhiya lillah azza wa jal julde ɗon goɗɗo seno laaɓa mara annora to waɗi bo o waɗi sport lakin lillah azza wa jal kanjum silama ɓurdan dinaji padderaɗo julde ɗon loro marraje dinaji luttuɗi makko e kawta juuɗe man pat wakkatiji gooti wakkati seeɗa walla ko yaaɓe juulanimo waloji juulanimo je duuɓi jur o heddata jurgoto goto ɗo ɗona dinaji jurɓe dokka esi dow man pat sofogol gofran wal iyadu billah annabijo wi kakkila to a sujidi ɗo sa kawta reedu ma be dawɗe ma ɓerle ma wara faɗo a les reedu ma ɗo bo a heɓata foofa goɗɗum a heɓata henndi annabijo wi nga ittina hakkunde dawɗe ma be reedu ma be ɓernde ma ɗum ɗo ardini ɗum nanema dawɗe gal ɓaawo reedu a taka ɓiɓɓere go ɗon ha yeeso ka ɓi adama jaɓa hawtugo hoore muɗum tan ko kam goɗɗo sujjiday lam yasjud kama sajada rasulullah sallallahu alih wa sallam saɓanderaɓe ɗon sifaji ɗi pannaji ɗi ɗon ha kaseɗele ngele mbowuɗen ɗo mo bayyana wadiha modiɓɓe ɗuɗɗe jamu mbo pisti dow masalaji man kasir min al ulama defte noon bo ɗo sawwarni suuraji ɗuɗɗi jamu ɗo dow banni wala kon dow ɓi adama seeɗa ɓittirgo ragare boliɗe men derraɓe masala to en ngari timmingo julde ɗo jaɓe ɓe ragare julde allah cenno ɗon mawnine la ilaha illallah ɗo lor ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ɓaawo man allahumma salli ala muhammad allah artirɗa kam allahumma hidde ko muhammad wara ha ragare bo innaka ay allahumma allah a hamidun majidun an jeyaɗo ɗo a toranake annabijo hayru be barka mana hadal kalam ɗum ɗo holla yiide annabijo ɗum nder sababuji jabanego ma do'a na mana man annabijo hosa do'a ya mafina allah annabijo kam nanatama in taɗuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyama yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir allah on yewtima haala jabka ta jabka goɗɗo gayritowo jab ayaje no allah cenno wiiri ɗe derraɓe to en ngari nder sunna sahabo en mbi annabijo ɗon no joƴina junngo ngo dow ɗo manaman dirayewal maako ɗo dow dango maako kooli maako bo ragare seɓitto kooli maako ɗo dow toy ɗo dow seɓitto kosngal maako dow koppi maako junngo ngo be ngo fof amma annabijo sahabojo wi mi laari annabijo aqada 53 ɗo 53 annabijo haɓɓi 53 53 ɗo o sifiyake ɓen keften no annabijo waɗirta
kanjum tawde ne ɗon gaɗa banni ɗum woccama hadise o wa aqada 53 kolima ko ɗo banni o nangini ba wigo 50 o wi masalan ay masalan o yoofi ndu o sappi be maaro wa hallaka al ibham o tarni ndu bo dow ɗi nduɗo sappi nduɗo ayna ɗiɗo o wi 53 to o torake yuharrifuha yad'u biha attahiyatu lillah na rottoro Allah aɗon mantamo aɗo teddinamo assalamu alayka ayuha annabi mi toranake ma jam Allah hokke jam ya annabijo mi toranake jeyaɓe Allah daga wonduɓe ɓe am daga min nder julurde ɗo daga mi ibadullahi salihin pat mi toranake ɓe daga Allah ɓawo man to o wari ha tashahud bo o darna hondu mako alamatan ala tawhid ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika wala ko ɓesdata bo modiɓe maliki a feere mbiya defte muɗumen ta mbiya ashhadu an la ilaha wahdahu la sharika lahu subhanahu wa taala julde ma wonnoto tata yottake ashhadu anna muhammadan mbiya ɗesdi sayidina julde ma wonnoto amanti annabijo ka amma annabijo wadday kalimawol man ha babal man kañum salatugol ngol tawɗa sayidina pat annabijo wiyaygol salatuji shirku billah nariya fatu kaja faɗila naari jahannam fa annabijo wiyɗa tawɗa sayidina woni fuu annabijo ba wiigo yottinanam haadi ama allah banni yimɓe man nufoto lam yaqul hada rasulullah sallllahu alayhi wa sallam ten gonno wakkati en fistan riwayaji ɓuran sappo ngari hadiseji fi Bukhari Muslim Abu Dawud Bayhaqi Daraqutni Tabarani sunanji defte ɗuɗɗe jamum kayfiyatu salatu patɗo taruɗo salat ibrahimiya pat bo wala lafdu sayidina ato salatuwol gotol ha nder salatuji man tayri allahumma salli ala muhammadin innabiyi l ummiy ɗo bo sifa o annabijo gam kanjo ɓurata yidgo fa qulu abdullahi wa rasulu innama ana abdullahi ta goɗɗo wiya yo ɓesdan ngam to a ɓesdi a wonnan ngam to a ɓesdi ko jawmo diina ɓesdayi wo'ini yahan wonnane daroɗa dow no o wi noon wonde ulamawol malikiya wi to mi yejjitay huwa ibnu arafa ha deftane nder defte aw gayruhum o wi taaɓi adama ɓesda sayyatu ɗo kalima noon a settingo mo en neɗɗe nango liman wi ashhadu anna sayyidana muhammad rasulullah o yiɗa annabijo e ko ñooɓe sota banni ha toon na waray si daroɗen dow no wari noon ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu yimɓe garata mbiyamo hakkilo way salisanju dina allah eno wiyata o wiyanami manki allah na la ilaha illa allah ko woɗayna wahdahu la sharika lahu ko woɗaya baballo kam lawol ɗo sens interdit je ɓe mbiyata ɓe kaɗatata goɗɗo saloɗo kam o wawata yaago ɓe mota dow lawol man na yahoto amma na ɓe kadi yaago man woɗay amma na yaago ko wettoto haaji makko amma ɓe kadi mo haɗi marɗo lesdi marɗo lawol haɗi jawrananɗo lawol haɗi allah bona kañum mari dina o waɗata ko yiɗina no poɗɗen sakko mbiyen sey ni ɓe ni giɗɗen en ɓeen la yusalu amma yafal wa hum yusalun allah tennoy to giɗi tukkago lawol yahud bo mbiye samina wa asayna wasma gayra musmi'in wa ra'ina layyan bi alsinatin wa ta'nan fi din ɓe nani kuutinina e mbiyaɓe ɓe nani ka amma ɓe nanayi wala takunu kalladina qalu samina wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawabi inda allah assummu al-bukmu alladina la yaqilun ɓe mbiya ɓe nani ɓe nanayi goɗɗo wiya a wallahi kam noon ɓe mbiya annabijo wi amma na noon pinɗen tawɗen no gatten kadi o nani o nanayi qalu samina wa hum la yasma'un annabijo ka waɗe tatabre mayiti yimɓe jurmayanimo enen bona en ɗon gaɗa tagu foti wiigo tatabre waɗayna tagu foti wiigo fidawuɗo annabijo waɗayna tagu e mayɗo ma na an mari ɗum na baba mama darata ko ma ñande dangal sakko goɗɗo feere a duniya so yimɓe darto yakeji muɗum wallahi to yimɓe mbo ittinayi koye mo allah woytinta yimɓe ha duniya ɗo ma goɗɗo wiyetaɗo goɗɗo ɗo itta zakka mere derraɓe o wiya oɗo miɗo hokkamo zakka o watti sanugo mi hokkatamo zakka waɗayna aka mayiti waɗani o waɗata o sanammi miɗo enɗomo aka ni waɗani o waɗata janngo ɗo hokkana e allah bonoy derraɓe o yi a yiɗi o sañjane yakeji ana sañjata ko ta'arraf ila llahi fi raha yarifuka
يخالفك في الشدة واعلم أن النصر مع الصبر يو أنا أدف ونتاك بدينا يو دربت إنغاري إن بي مسألة بناديرو نمكوجي إكتنا دين خير مسألة العلم فين دين غوريام إجود أم ديرو إنجو إنمي دوكا تومي تمني ويغو صلاة دو النبي جو نو ترو الله ترى ولا بودما وقت يلو الله يلو ستاتوا أما ترى لا بيول جاربيا دو أبو كان يدعو ربنا آتنا ربنا لا تزغ قلوبنا اللهم إنك عفو كريم اللهم إني أسألك العفو والعافية إكترا دعاء جل النبي جو نعم هذا ما نيوتفت أو رسال النبي جو يكون قال هذا تعويض النبي جو يا قرني هذا ما نفتون برجالي دي اتباع السنة بعبادة الله sobo annabi jo non molto yanga da hawrire yita jahannam fitina ngenam be maygo fitina dajjal moltoda bawa man abubakar jami annabi jo ekkitinam le do ami toro nder julde am ngam do ana bawo julgo annabi jo ha mai me dai bantugo julgo bawo to o juli o timmini na bawo baqiyatu na daga baqiyatu wadai annabi jo sabo ndi o me dai wadgoni ha o mai bawo julgo zura asira mangari ba annabi jo me dai bantugo jungo toro walla derra rotto walla ma bila rafi da dai askar tubura sala o arti o tori daga o jula ngam tora go daga filmina be daga suji dere ma ha to buran jabe ko mata wurta ke gamna alaga be Allah na hoyti ndi abubakar wi mo ya rasulullah ekkitinam joa annabi jowimo wi der julde maman abubakar ma andi non o wi fi salati der julde am to do jula der julde do yidde ko tilmina النبي جوي توري الله وليعزم أحدكم المسألة تينوري توري الله لورتي نبوكاني الله يجيكو تلمينون اللهم ربي إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور النبي جوي كتني أبو بكر كوني من متولداكو بني مي أشهد بني مي يكتزاك أبو بكر مي جلا جوايا جفير لا إله إلا الله ديس قل الله واحد أونس ألم نشرح 41 إذا زل 3 نينا جولغو جو أبورن جولغو جولور دفيري من جولي جرابي في مساجد المسلمين بين جولي منتي جوي بغير دوا منتي سفو جولغو كم بابا أما جو أبورن جولغو كم جو أرون آي مالوم ريا هوا بورن يديكو هكذا نرو جو أباو جولغو بورا جولغو كم داري جول دمان 15 minutes ورتل القرآن ترتيلا يمبزدو ننقو آية جل بمبرجاري يودي بدوا روادي توقف ويتي من جولد بدوا من بورنا الفن نفسي قال دينا دي كلو دي درا أمي دي قال لك أفونا قال الله رين البدوا جيما بيادا ما تلحق تمني تركي الله ولورنا كوني ما كنو دي السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم أما ودي كواليتي ولا تستمن ولا داري ولا هارسالة ورا purna fu yimɓe to timmini ɗon gaɗani min tomi ƴami mo keddumi to giiɗa ɗum o wiya a na noon gimi yimɓe gatta to a ƴami o goo o wiya na noon yimɓe gatta to a ƴami o goo o wiyana aa en janngayɗo a en janngayɗo eto tawɗen ɗum wala hunde a julde bo nde gatta sey to a janngi sallu kama raytumuni tami annabijo yejjitan de ɗo man bona annabijo waɗayni ha silmina e ni kam Allah mi timmini kadi en timminiri bana ɗon matinam wa naftaɗo ay ɗiɗi contrat man timmi haɗo laysa lamru kadalik yimɓe laatiɓe huɗanɓe saabu en banni timminta julde mum to ɓe ngari ha ɓe timmina ɓe mbiya Allah nal Aboubacry Allah nal Oumar ɗon nder julɓe ayanɓe ɓe julɓe ɗo sifaji maɓɓe Allah renen ɓe Allah renen kuuje banni yo julɓe ummatoje ɗo ɗen jinnidiri goɗɗo gooto yaha babal laara hunde wadda nde a wuro wallahi nde sankitode raga sakko ma to danejo waɗi nde kam ngam danejo pat ha ɓalejo to hakkile wiya goɗɗo on kam ma o malaikajo walojo Allah ko asfala safilin to wari a babal siraɓe goɗɗo marɗo sifaji banni ardi yimɓe yewtoɓe gewti juulani yimɓe mayɗo Allahu akbar noɗo dilli rukuyere to jangaɗam ɗo timmino dilli rukuyere o dilli sujudere ngam sifa ɓe ndaari ɓe ranwugo o wina kamɓe nagal maɓɓe na banni ɓe gatta a sey ɗum fajirijo mere ɓen fajirun wa saqiyu min al ashqiya o ɓacede ɗo sifa huwata laral huwata dina to laral huwana dina ayna bilal ayna salman inna akramakum inda allahi atqakum taqwa bo heɓata ko se ɓe andal innama yakhsha allah min ibadi l ulama
ngam ɓi adama aƴanɗo hulgo allah to wala andallo na kulol allah o mari ma en dow kulol allah o rentata na taqwa o mari oɗo huuda ɓe allah cenɗo ala har in asaba o hayru itma anna be wa in asaba o fitnatun inqalaba ala wajhi hasira dunia wal akhira yo deraɓe kanjum sifawol ngolɗo ɓiɓɓe adama en ɗon gaɗa ɓe jur annduɗo be mo annda fuu ngam to bidu a sankitake neeɓi ɗo goɗɗo to ɗon waɗa ɗo wowande ono fati charru kam amma wowande ɗon pam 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 salamu aleykum mi timmini kadi voisin min bo wongo ko voisin mi timmini kadi komoye ɗon matina oya timmini la laysa hakada ta gurtoɗen julde gurtoɗoɗen ɓe betuwa goɗɗo foti ɗo waɗa ɗum durgo zamanu ɗo ko yiɗi accugo ɗo wakkati feere ejji tan ngam wowande amma goɗɗo habda tiɗɗitina hoore muɗum o timmini attahiyat salatu annabijo do'a maako o wallina hondu maako o wallina kooli maako baɗi ngay ɗo kam na huway sakko ndimba ɗo ka dimman nga waɗi no agada salasa e ɗo bo ɗume huwata ɗo bo ɗume waɗi a hellanna a wamanna a tappan wiɓɓere mana a goɗɗo bidwana lasta min haula wama kana salatu min del beyti illa mukaan wa tasdiya ɗona dina ashabu rasulillah sallllahu alih wa sallam derraɓe allah cenno famnu en julde allah waɗen en ɓesdotoɓe imanakude julde allah cenɗo waɗen en dursanɓe julde nde ɗo ngam wala temtuɗum ba ɓi adama hawra be allah allah wiyamo wanda julgo o wiya o wawi tebgo ceede gam o wawi o mahi o wawi o waɗi dabareji o wawi o ɓaŋi o wawi o ni amma julgo je tum ɗon loroɗo ni goɗɗo anda na temtuɗum nder wane ɗi wane yeeso tagale allah goo kanjum allah wi yawma tubla sarair ñande nde sirriji bangata yawma tukshafu damair ñande nde semte nde waɗata temtuɗo wi allah lornam lemin bo ami woɗɗitina jotta kam mi nani annabi ibrahima ɗaɓɓita baba mum baba ma ko ɗaɓɓitamo ha ñande dargal wiyamo hande kam mi jaɓanima o wi baba min mam ɗo habdana hoore am habdana hoorema an ɗum si ibrahima saya annabi ibrahima wi fewi o fewaɗi diina derraɓe annabi ibrahima fewayi ngam yiɗgo fewre innama o fewi ɗo wakkatiji feere ɗo illa man ukriha wa qalbu mutmainnun bil iman baba ma ko wimo sewoya mawludu ɗo tafsir aya man derraɓe tafsiru sahihi hadil aya ba ma ko wiyamo an ɗo rowani bo min gaɗi mawludu a saliyago an ɗo ibrahima ɗo a yiɗa diina amin ɗo na ɓuran min jangatana na sira annabijo na la ilaha illallah na a yata ngam ɗume haɗa ɓe lugatina mawlud moye mawlud waloje je fuɗɗi fiigo jabbe duniya fof kañum ɓe gaɗanno mawludu zaman aliha en ɓe alihaji ɗi ɓe doni zaman annabi nu photoji donaɗi zaman annabi nu ɓe yimɓe je fuɗɗi fiigo jabbe andugo kooje ɓe rewgo kooje ɗo kamɓe ɗo ɓe ndesini ɓe joƴƴini ɓe ha suudu to ñalde dañorde maɓɓe yalti ɓe gaɗana ɓe mawludu maɓɓe baba ma ko yimo ɓorna lumce ma laɓɓin lumce ma en ɗon dilla ha moftorde man ha mawludu man o wi baba inni saqim mi ñawɗo o ñaway go ngam o yiɗa yaago o wi tema allah ƴamtanmo dow fewre man nder haulay ambiya darajatul kamal yimɓe timmitiɓɓe kañum nde ɓe dilli derɗiraɓe annabi ibrahima nasti seeki photoji man pat pam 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 photoji feere ka ɓe ngala bana zaman ngam andal wala kamɓe ka ɓe cehan noon ɓe ceha loope ɓe ceha leɗɗe fuu fotan ɓe photo je tirade tuta ɗo kalkal al ibratu bil maqasid la bil mabani wal asma goɗɗo wiya wa'ake avion ye yeddi allah o wa'ake mota ye fuu fotana allah wa'ake wamde fuu fotan allah kam kugal man larata ɓe ɓernde allah larata inde allah larata ko hunde man nde wara boro sappo ɗo je ndiyam je zamba fuɗa ɗum boro sappowol noon walla ngol feere feerewol bor sappo ceede ndiyam feere bor sappo halal feere na fuɗa ɗum bor sappowol noon sifa magol haqiqa magol woni feere feere geddal kam pat gotel noon kanjum sanjititta kitta man ilal halal am ilal haram annabijo bo ñande maɓɓiti makka ɗo o maɓɓiti suudu ka bo tawi ɓuuray cinko en ndesini annabi ibrahima ha dow mahol
ɓe gaddi ñeñi dow mahol photo annabi ibrahima ɓe ɗon no jannga deftere ɓe cuurɗina photo man ɓe photo annabi ismail ɓe photo mariam bo ha dow mahol annabijo e wallahi ɓeɗo fasiki en pewoɓe photowol man bo ɓe ndesini bana ɓe ɗo pijana yimɓe jake yimɓe ɗon jooɗi yimɓe ngara ƴama ɓe min mi yiɗi dillugo jahangal no e gaɗanmi min mi yiɗi yani bana kamɓe ɗo kugal maɓe kugal buude en annabijo e wallahi ma kana ibrahimu wa ismail yastahsimani bil islam ibrahim be ismail na yimɓe laaranoɓe yimɓe ko waɗay ɓe pewan gadde ndiyam annabijo wi itte kuuje ɗo annabijo yiɗa annabi ibrahima na seeki photo man no ilamona ngam ɗum yottinan ila shirki billahi azza wa jal ɗum yottinana hawtango allah kanjum annabi ibrahima nasti pusi kuuje man tak fajiraɓe mbimo noyi o lutti lawru wuro ko pusay ɗo walojo je fuɗɗi ɗariga man ɗo an ko pusay lawru mum o pusi lawru famaron ngam ɗariga to wangi ɗo garɗo ɓaawo pat sanjitan garɗo ɓaawo pat sanjitan kuuje man ɗuuɗa ko moye maran tutawalji yo ɓe ngari ɓe kawti famarɓe be mawɗo nde mbi annabi ibrahima an kam mo pusi ɓe anndi kanko waɗi ɗum ɓe mbi o wi ɓe kaayi mawɗo ɗo ɓerni on nganimo ɓe suka en maako babal gotal fasaluhum in kanu yantiqun kanko ekkitini ɓe kuuje man noon kawtonmo ɓe ɓeɗo ha suudu woruna o ɓerni o tampiji ɓe pat maɓɓe e mbi mo anndi o wolwatano la hawla wala quwa on anndi o wolwatta on ɗo ndewaɓe uffin lakum walima tabudun e torere allah barka wane allah hokkam e tora barka allah tan ka yatana annabi ibrahima wiɓe si tawi barka wane barka fatumata zara allah tomnudiyam barka isa allah hokkam ni barka walojo wane allah hokkam ni barka annabijo allah hokkam ni la annabijo nanata yettina allah isa nanata yettina allah لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم تعوين كما النبي ما شاء الله وحده أجعلتني لله ندا إندي أم كوتا بإندي الله هاتراك كوالي أودي بفتن بألنا ودير رابط الدبي الله تندو أين ننزينا من الله تندو ثبتين برد من دو لا إله إلا الله جلد لو كم من نرود ما بمالي كيروني شعير من أعظم شعائر الإسلام باو لا إله إلا الله دي دم لا إله إلا الله درا وجلو ودي شبه الفمر اللوتي قد ورن ويا بيا دمايو وان تيدان دين الله يا ودم تيدان قد دين الله ويكاينا هاني تيدا دين الله أتشا بوتيك ما أتشا كوغل ما دين الله ولا جرور سيدنا دين الله جواب ما كان أتيدان دو دين الله إنو تيدين الله دين الله تو الله أكبر بتشتني كوغل ما فال أتشا غران جولا لو إندما zakka ɗon nder julde zakka wakkati be zakka ɓandu ngam ɗume modiɗe ndi zakka be huruj fi sabilillah ɗume waɗi ngam wakkati kanjum woni ngendam ɓi adama fo hande ɗo goɗɗo wiya mi yiɗa perdugo ko 10 minutes mi wala wakkati am ɗo ɓiɗ wakkati ɗo ha yimɓe anduɓe ɗo ɗum ceede ɓe mbi non ɗum woni bo e min be maɗo to en tappi lissafi ko ɓe dañi en ko puɗɗuɗen julgo ɗo minti sappo zuura minti sappo eshayi leernoye jokkuɗa fi sabilillah amma a limtata a farnortako a wiyata a dilli a waɗi ɗum ngam aɗo waɗa ihlas lillahi azza wa jalla kakkilanen madina men goɗɗum jogoɗen ma sunnatu rasulillah ɓi adamajo hunde nde ɓe ngari ɓe mbima naftu pat ɓawwal jullo kam naftu dillu yiite tan manama mi nasti mi wurtake wala a nasti kam laqad akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim ɓe dañima jullo nden a nasti diina hunde nde goɗɗo warata wi'e naftu wallahi doggude ba doggugo ñaw doggude ba doggugo mbaroga ngam anndo a nastuɗo ɓoyima anta muslimun musbagan to a jaɓi a nasti pat to ɓe mbima ɗume a wiyan mi julɗo mi ni mi julɗo mi goɗɗo ni mi julɗo la inna hadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun yo wakkati maɗo a dokkuɗo ɓoyma a acci cuklema a wari a juuɗi ngam allah kan joni a waɗi sakka modiɓɓe men mbi hijjuɗo nder julgo ɓe mana hijju alqasdu ila baytillahi li adai lmanasik
nufaago suudu allah nga ma ɗuufo ya musdalifa toye a ummake saare julurde na suudu allah nga fi buyutin adina allah ولولا دفع الله الناس لهدمت صلوات ومساجد وبيع ومساجد يذكر فيها اسم الله مساجد يذكر فيها اسم الله ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله ko artata hawtugo ɓe liman ɗo dari janga qur'an ɓe ɗon nana qur'an ɓe jangirana qur'an ɗo je hawtugo janga taggi ɗum kam je jurgu kam taggi ɗum ɗo derraɓe en cappake gama keɓen paamen aynen jinane annabijo ko moye wuuri ɓaawo am laaran luure ɗuɗɗe jam ummatore am sendititto geɓe 74 geɓe 74 tati pat dillan yiite huwan kuuɗe yiite na ɗum heferɓe annabijo wolwani julɓe annabijo wolwani diidol o diidi yeeso maako o wi ɗo ɗatal maako ɗatal allah diidi pamari bo o heddiniri ɓe ɗatal manngal o wi dow kala diidel pamarel pat cheytanum yadu ilay ɗo hoota ko woni ha ɗatal man hunde woore wiya kañum mari de hande jarriboje ngadi derraɓe jahilun ha lesɗe nder lesɗe julɓe goɗɗo ummi o warti ha fattude maako ɗo oɗon no janga jangirde o fe'ay jangirde alluwa jangeten tawɗen hayru janginan ɓe en ɗikkon men ɗo wala ƴonotoɓe ha lawol allah ba maɓɓe goɗɗo ɗo jooɗi taware lesleki ɗikkon temere o jangirda la nuridu minkum jasaan wallahi yimɓe jurjo ɓay jangi no gasre waddu goɗɗo waddata mallum fardata ɓinguel man waɗa ha lesdi ɗo na goɗɗo wara wiya dina wala hamen wallahi huwa min afsaqil fasiqin dina gurti ka dina gartu ka dina kay hada laysa bi din dina kam ɗon dagam jangirde ɗon ni dina ɗon goɗɗo man o jangi o fe'ay je mbiyeten fe'iɗo jangi amma na ɓe tajwid o mari mabda o heɓi tartib birigre arande o yowa goɗɗum dow man o jangi ɓuray waddu e ma o yottaki tawa o ɓangi o nasti sefene oɗo yiilo o ɓornidiri ɓe yimɓe bidwa o dilla julurde ɗo waala o dilla nde o waala o dilla alhamdu heɓata o janngo o wurna e janngule kay mi wala wakkati wallahi min ɗo cugli hannde ni o warti o wi mallum maako je jannginannoɓe goo o wi wallahi o faamay allah famnaymo ɗume o jangine oɗo jangina o seede oɗo jangina allah famnaymo ɗume allah famnaymo yiɗaruna e to en mbi mallumen ɗo pat acca jangingo gam jangirle ɗo to taweten ɗe ɗeɗon bannima to ɗe goni ɗo derraɓe jogoɗen ma dina ka tawɗen imam malik wi ummatore ɗo woɗata seybe ko arti woɗi kala hunde nde goɗɗo waddanima wi nde nde fuɗɗi oɗon limtane wane jaɓi nde ha wane to yottaki annabijo ka futara tato kam bannimoje ko men nde nde fuɗɗi kayna ɓuure duuɓi 50 ɓuure duuɓi 100 e ɓoyma kam yimɓe man ɓe heferɓe na mayɓe ko arti man kam toɓe goni kamɓe dina kuuje joyi mari ɓawa saɓɓawal kuuje jeego dina silama arkanul islam 5 na 6 dina silama wala sifa e jeego arkan kam jowi noon la ilaha illallah julgo zakkugo suumago hijjugo ko moye wari ɓesdi hunde dow toon fa huwa dallul muftarin ala llah farullaji timmiɗi woni farullaji banguɗi mawɗi laɓɗiɗi annabijo fistani sahabo en fi hadisi jibril dalila mawnugo masala man jibril ummi nandi be goɗɗo ɓorni lumke daneje tal laati ɗon laaɓi wala batte jahangal jibril meeɗe wargo jooɗo hofo yeeso annabi o ƴama ɗum sey irin hadisol ngol kanjum famgo ngol saɗi to goɗɗo anda ƴaɓɓol ngol tappattinangol ha suudu jogo kuuje feere ɗo taaro duuɓi 50 wiya heɓa imanago jaraɓe kakkilanen ma yakeji meɗen annabi sa sallam goɗɗo wara waɗane waswas o wiye to a waɗi bidwa man ɗo na heɓan habbirango harminorgo balle 50 annabijo ko moye to heɓe habbirango harminorgo balle 50 na nastata yiite e to mi wuri duuɓi 50 mi heɓay habbirango harminorgo miɗo wara juulam nastata aljanna na habbirango harminorgo sharɗi a nastugo aljanna na to dina famaka fitina waɗi hakkiloji yimɓe deriraɓe dalla habbirango harminorgo na mi wartata julurde mi wi'ita tapin waala ngam ha mi heɓa habbirango harminorgo modibbojo nder ulama ul muslimin
binduɗo defte ɗuɗɗe jamum hakke windugo defte jangingo fukaraɓe ummo ngara tawa ƴama o wi juulanɓe derraɓe ha Irak be ha Basra ɓe mbi duuɓi 40 habbirago har menorgo daɗaymo indema ko imam Amash daqiqa imam Amash lam tafuthu takbiratul ihram 40 sana habbirago har minorgo duuɓi 40 daɗaymo oɗo jangginano mawɓe oɗo jangina ɓikkon o windi defte o muhaddisul kabir min al muhaddisin Allah fondu en derraɓe yaktago ɓe a imma en ɓeɗo Allah fondu en yaktago ɓe ulama u salaf ɓe modiɓe salaf Allah fondu en ƴamtago dow juule meɗen Allah jaɓanen jonde meɗen Allah sendoren en laabi erde Allah sendoren en laabi shayatin Allah sendo tedduɗo ɓaŋiɗo yafano en zunubaji meɗen Allah ƴomtu zurriyaji meɗen dow hayre Allah ƴomtu zurriyaji meɗen dow iman Allah ƴomtu zurriyaji meɗen dow sunnatu rasulillah sallllahu alih wa sallam Allah feciraɗen ha yakeji meɗen Allah ittu ya Allah ñawuji ɓe fitinaji ɓe gedde ɓe kuuje laatiɗe bonnande ummatore meɗen Allah sendo ittanen saɗirmaji Allah ittanen laafere Allah ittanen ñawuji innahu ala kulli shay'in qadir innahu arhamur rahimin إنه هو مجيب دعوة المضطرين اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا ونحن عبيدك بنو عبادك بنو إمائك فاغفر لنا وارحمنا وانصرنا على القوم الكافرين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم جراح الأمة الثكلى تنادي فهبوا يا بني قومي أسودا أعيدوا للدنا أمجاد عصر وقلوا بالحديد لنا